ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to Sinthiane Diakiri to Hudallay to Ɗala Haya to Mafondu to Lojolo to Lobbudu Barogala to Mareysa to Jingue Jeeri to Awoynada to Jewola to Teccane to Patugan to Patukon to Dodu to Thilone kon takkusan juula ha to galle ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha to Nouadhibou kalen e pawgol tufere aronide ko fate ɓeydugol mawnugol e garditinde hôpital régional mo Nouadhibou to leydi Sénégal. Ousmane Sonko hoore jagoɗɗe laamu leydi Sénégal omo tijjaki hiiɗe hande o toon to Dakar mo Madina Gounass to leydi Mali to leydi Mali landaji dawrugol kewɗi juɓɓini ñalawma hanki o ɓe juɓɓini tigui taw ko seppongo alda e yamirore gona seppo noon ɓe mbaɗi ɗum tigui ko yesso palais de la culture mo Amadou Hampâté Bâ mo Bamako hollirde mette mabɓe kay ɓe jaadani e ko laamu ngu yiiɗi fusde oɗo saaha joni landaji dawrugol e condition mo laamu ngu yiiɗi fawde kay gam tafde landa dawrugol to leydi Nigéria toon noon ko sappo e goho militaire mbasi pittali mumen e jangu seɓɓitiɓe mbaɗi e mabɓe bila o noon ene ɗamina tan ma ɓurɗo musde saabu solleteɓe hewɓe kay ko ronkaɓe yitede woni ko majjuɓe melo woni porté disparu kedde Afrique mayna jabbo musidɗo men cimtolo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Israël to leydi Palestine to leydi Ukraine to dowlaci tentuɗo Amérique to leydi Chine to leydi Serbie bisimilla mone kerki hotodirte joni joni piran pacciren. Jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe janbitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. Gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma. Gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha fewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. An jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. So tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama.
aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danawal kala. ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko wittiyanke bindi gando kadi tawɗo gandal e nder galle bammo. ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji Allah ne lurɓirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ɓuutoji koyɗe ɓuutoje kecceje musoje kala. gorko mo melga wuro jinneji ne yawranɓe wonduɓe prostate yawɓe yitade koye men ustaraɓe gorago kala. ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafe mbawɗa wondude son jokkodiri so tawi kay oɗon maldana ko balɗe tati kadde toon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie galle makko ne tawe base makko ne tawe to galle makko to leegal Samia ko étage ne huccide usine plâtre. sa yiiɗi hebde ɗo ko ɓuuri labde jokkodirta ko ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji numéro makko 46 94 21 91 walla numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ne yaaha mbatta ko 00 336 04 04 66 27. gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kadi wiya Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15. gorko mo melga wuro jinneji ne jogui base makko to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde e mum numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo joyiya lewru duujal woni lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyiya habaruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nette ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba ko addi kabaruji men e ɗemgal pular hono musidɗo men ceerno men khalifa men khalifa diine hono biyeteɗo ceerno Abou Diaba Sow gorko mo beelel gawdi wuro nayyi omo tintini dendagal sehilaɓe bandiraɓe kala wonde oɗo saaha mo tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to galle sehil makko ɓi nene makko jatigi makko biyeteɗo Bari noon gorko mo Darila Barka tawateɗo to legal 6e sara préfecture 6e galle o waɗɗani station tawi ko station de service tawateɗo sara pharmacie Nelson Mandela tawi koye dow lawol faade tigui to wiyete to château d'eau kala jiɗɗo hebde ko ɓuuri ɗo labde noon numéro ceerno Abou Diaba Sow mo beelel gawdi numéro makko mbatta ko 46 04 66 23 ko numéro makko appel kañum kadi woni numéro makko WhatsApp ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni dadiɓe halfinaɓe nden ka ekisala wuro kiifa e ko taari ɗum kala ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe mbaɗi saisi médicament ji kewɗi taw ko médicament ji vétérinaire woni médicament ji dabeje ɗi jamira kay yo annati nder leydi he woni ko wiyete fraude ɗi umri noon ko toon ley keerol leydi Mali ko toon tigui woni to ɗi umri ko jaagogal leydi Mauritanie noon kalfinaɗo ko fate niyegol jawdi woni ministre de l'élevage kañum tigui ɓayyini kabaru o seta hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o heɓani yaade kay tawtoriyede ko fate investisseur woni joɗgol ƴettugol jappere laamu hono kay hoorejo leydi Gabon biteɗo président Brice Oligui
ngema o subi non yo ya lomtomo ton kay ko jagorgal ko ministre taw kanyum woni ministre secrétaire général à la présidence de la république biteɗo Moulay wula laktaf cérémonie non waɗi ko aseda hanki o toon to Libreville lamorgo leydi Gabon teskama noon sappo e jeegom hoorejo leydi wondude yimɓe hewɓe taw ko chef de gouvernement mbawi tawtorede cérémonie o wula laktaf noon wawi kadi hebde tawtorede hirande kay hirande tawi ko hirande mbarangu hoorejo leydi kesomo Gabon mo wawi tigui wadde gam bismade hoɓɓe mum ha tengti noon e ɓen ardiɓe leyɗe arɓe tawtorede oɗon cérémonie kanko wullakdaf noon o wawi tigui yettinde ɓatake ummorade tigui e hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Ghazouani faade tigui e nande mum biteɗo Brice Oly Nguema hoorejo kesso mo leydi Gabon on message noon ko widemo kayya yo jogoro jaam widemo kadi félicitation ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen unité ji taw ko unité gendarmerie nationale tawateɓe e nder falde hirnangue Nouakchott tawateɓe kay nder falde hirnde Nouakchott hirnangue to banggue Nouakchott tawi koye dow yamirore général commandant en chef ɓe mbawi tigui yitude e firtude réseau mawɗo no fewi tawi ko dartirnoɗo yeyde kay poɗɗe ɗayinoje e médicament ji tawi ko médicament ji ɗi moƴƴani woni ko witede faux médicament walla biteɗi médicament hallucinogène e médicament ji kay tawi jaɓeɗa ko yon jeeye e nder leydi he woni des médicaments non autorisé opération noon fuɗɗi kay ko gila alkamisa ɓennuɗo ɓe kolliri noon tawi kadi halfinno opération noon ko première compagnie de Nouakchott wondude brigade de recherche ɓe kolliri nder waktuji nogas nayyi woni nder ñalawma goto tawi ɓe mbawi yitteɓade fodde sappo e nayyi saggata dilloɓe e on fannu gila kay addoyoɓe ɗina marchandise uji caggal leydi ha dartoriɓe yeyde ɗina marchandise uji e nder leydi he kala ɓe mbawi kadi yitude dépôt ji woni paabi mawɗi no fewi tawi ko biɗi dakka oɗon marchandise ɗina paabi noon tawete tigui koto Arafata ha to Dara Nayim kala dépôt ji biɗi dakka tawi ko ɗiɗon faux médicament ji ina ɓe kolliri kadi ina médicament ji ɓe tawi tigui kene jowa e leydi tawi kadi alda e laaɓal hay cetta kunala ɓe tawdi hen kadi ne wadda hen marchandise uji taw ko marchandise uji alimentaire woni marchandise uji ñameteɗi e nder ɗin dépôt ji ɗum foof noon ko gam yidde kay funtude yimɓe beele kay ene cikke ɗina dépôt ji ko dépôt ji tigui marchandise uji alimentaire ko ɗum wawi tawede hen ɓe mbawi kadi teɓade kay auto goto tawi ko camionnette ene rimdi ɗiɗon médicament ji ɗi moƴƴani on camionnette noon ɓe teeɓi ɗum koto bowallade diwoje kiide woni ancien aéroport mo Nouakchott on auto noon yaɓanno tigui koto wuuro Zoyrata hewɓe kadi mbawi tigui nanguede hen e nder ɓen nanggaɓe hewɓe jaltidino haalisaji kewɗi no fewi gam buñde kay ɓen gendarme ɓe kono noon gendarme ɓe kay gam yidde tektinde golle men ɓe calima ndiɗon buñari ɓe kolliri noon wonde enquête o kayne jokki hen beele kay dendagal oɗo réseau kala ene wawa yitede firte ha soro ladde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men aseta hanki o subaka jagorgal leydi Mauritanie kalfinare ko fate cellal aade hono biteɗo Abdallahi Sidi Mohamed wula weddi ardima cérémonie noon tawi ko lancement ko fate puɗɗugol golle yidde ɓeydude mawnugol e hattani hôpital régional mo Nouadhibou yidde noon yidde kay ɓeydude garɗitinde oɗon hôpital yidde garɗitinde on hôpital hawo yaada kay e jamanu to banggue matériel to banggue équipement médical kala ine tawtora cérémonie o noon hono jagorgal kalfinagal ko fate kotki woni ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement du territoire wondude e gouverneur diwan Dakhlet Nouadhibou projet o noon waɗat tigui koye nder dogue ɗiɗi dogere arwanide nde woni volet gadan o noon ko état laamu leydi Mauritanie kañum tigui jogui financement ɗeɗon golle kala ko yidde ɓeydude kay mawnitingol hôpital o e ɓeydude kay hattani makko so tawi ko volet ɗiɗaɓo o woni rogere ɗiɗaɓo nde noon ko fondation Sinim kañum tigui jogui financement ɗen golle on ɗen golle noon koko fati kay e codgol codgol e gaddugol matériel uji taw équipement médical kisi pulo beele kay hôpital o ne ɓeyda yaadude e jamanu garɗo tigui ha ɓeyda yaadude e jamanu
yidde laamu Mauritanie kay e oɗo saha joni yiɗi ko ɓeydude kay hôpital o e fannuji kewɗi so golle ɗe kibbi noon hôpital o ma jogo kay ma jogo hattani wawde kay wadde fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom leeso taw ko ɓen antirɓe ɓe cellani tawi ko wonduɓe rafiji cardiaque woni rafiji ɓerɗe e nder hôpital he e nder on hôpital noon so ɗum gasi kay on hôpital mo régional mo Nouadhibou ma o laato kay hôpital gadano kay e nder région ngaji he kala tawi ko joguiɗo hattani podde noon saabu hôpital baɗo ɗi kay joguiɗo oɗon hattani tawte tan koye nder noktoɗam lamorgo gendi Mauritanie ministre de la santé o holliri tigui o holliri toon kay wonde ɗeɗo golle kay ko yidde ɗoftude kay miijo e yamirore hoorejo ɗi Mohamed Cheikh Al Ghazouani jiɗɗo kay ɓeydude e garditinde dendagal nokkuji cafriɗi guila e hôpital uji ha e dispensaire uji kala e tawteɗi e nder jokli leydi he kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jeeyen ha toon to Daka Medina Gounass taw yen toon musidɗo men sehil men correspondant men toon to Guidy Maga hono Zakaria Samba Dia tawi kadi ko jaaɗo tawtorede Daka Medina Gounass tawi kadi mo duusa jani ɗe yewtidde e kala saha ɓen tawi ko tawteɓe nder falde Guidy Maga tawteɓe toon tawi ko yaaɓe kay ɗiɗon ñalli alliyankagal yaadi toon to Daka Medina Gounass Zakaria Samba Dia assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ghali Abouba golle maɗen jooɗi peewi hettiyankoɓe Weltare TV ha joni eɗen tawe ɗo e nder lunde alliyankore nde woni Daka hande noon micro ayo meɗen Weltare TV ari ɗo yillade Daka taw kadi ko Daka mbo selibaɓe eɗen kuccidiri ɗo e musidɗo ne wiye Ba Samba Hammadi so wiye Ba Samba Hammadi noon woɓɓe ene ɓuuri andirde e jambaro leñol ɗum noon jambaro leñol holno jiiruɗa lawol mon immade toon to Guidy Makko yettade ɗo e lunde alliyankore nde woni Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama goto kala indi mum yettode mum. Alhamdulillah lawol ngol de kam ko mawɗum. Allah waɗi hen sutura, Allah ne woni gummugol ngol ewa min dañani hen caɗele ne feewi alhamdulillah ewa ko heewi ko haalte hen affaire caɗele minen kam Allah dandi min hen min gummin toon e dow jaam min jettima ɗo e dow jaam alhamdulillah. Alhamdulillah ko wona ɗum ko gummimi toon e dow jaam hay caɗele goton dañan hakkude moɗon laamu ngu ko wona ɗum ko ni jottiɗa ɗo e Daka nde beele ko ngol woni lawol ma garwaniwol arde ɗo e Daka e hol kadi no jiiruɗa Daka holno jiiruɗa gurdam yimɓeɓe ɗo e Daka tengti e nder Daka mo selibaɓe ɗo to gonɗen. Alhamdulillah ko ngol woni lawlam gadnol arɗo e Daka e kono kam no jiiruɗumni kam ene feewi ene yooɗi ene moƴƴi yimɓe kadi aɓe laaɓodiri ɓerɗe goto foof en walla goɗɗo en tinne goɗɗo ko ɗum ko kadi waktuji ɗi kadi juuruɗi e dewal ɗe foof no jarata ni sikki ala ko gueɗal tan gonɗo alhamdulillah. ɗum noon Ba Samba Hammadi konngol tan berlotoɗa faade wonande weeyo no siforini e wonande tan ko mbawɗa tan sifanade hen wonande ɓe keɓani tawtorede lunde alliyankore nde ɓayde Allah newni hikka a tawtorama ɗo lunde alliyankore nde. Min kam mbiyatmi Daka ko majjatal tan woni hen kala keɓɗo arde yo ar mo heɓani arde kadi yo yiɗ arde nde saabu mo heɓani yaade Kaaba kam heɓani yaade nokku so heeɓi arde Daka yo tinno wadde nara saabu so tawi yaade haji sattirima tan so Daka newni mama tan lomtini ɗon gara mbadda hen ko gueɗe Allah goni ga ko moƴƴere Allah woni ga awa neɗɗo kadi so tawi ko malaɗo haalatan tan koko moƴƴi ko rewi Allah ko jokki endam kala ko haala hen ko wona dewal Allah ɗum wona gonga ga ko Allah tan woni ga ko dewal Allah woni ga ɗum ko min jiiga alhamdulillah. Jarama Ba Samba Hammadi ɓurɗo lollirde jambarle yo Ghali Abouba ko ɗum ɗo wonno komin keɓno e robindanade en ga e Daka taw kadi ko ɗo e Daka meɗen mbo selibaɓe noon ha sahaji garoji so hawre welede gueno. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi ha joni ko toon to Daka Medina Gounass keddoɗen jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo ne tijja toon noon ñalawma hande walla kikiɗe hande o ɗo e waktuji seeɗa tijja toon hono Ousmane Sonko noon kañum woni hoore jaggoɗe mo leydi Sénégal. Amadou Samba Lo a salminama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓe fulɓe andudinima Ghali Abouba kabruji men ɗo e Daka mo Medina Gounass alhamdulillah mina ñande kala ene ɓeydo ñande kala bandiraɓe julɓe ene gara hano hannirni e nder Daka Medina Gounass Ghali Abouba ñalawma hande o e oɗo alerte ene tijja ɗo mo ganduɗa ko premier ministre hono Ousmane Sonko so Allahu lamɗo hoddirama tawama wonde o yettoroɗo ko 14h woni saaha jilal tisbar omo ɗaminaɗo kanko Ousmane Sonko e délégation ko timmuɗo noon kadi Ghali Abouba en jellima
yoga e dakaji hewde subaka torgal machallah ene jeeya hen daka dulmaji machallah daka Sar Abdoulaye Saren machallah en ji mawɓe en ji seeramɓe machallah en jeltini mabɓe ɓe beltima hano hannirta ni ene noon kadi caggal muɗum en ɓenni seeɗa gaɗɗen e daka nere waalo nere jeeri machallah kamɓe kala en jeerti mabɓe taarih mabɓe gonno Thierno Saydou dawi ko nere wadde kamɓe kadi wonni ɓe weltare no feewi ɓe haali hen gueɗe keetorgal machallah ko fate gonka daka kono kadi takkude mabɓe kadi Thierno Saydou caggal muɗum haali Abouba min mbaɗi no mbinoɗa ni en jekkima daka luxe batarkal machallah en jettima kamɓe kala en jewte mabɓe machallah ɓe beltima no feewi ɓe mettima délégation timmuɗo tarkal machallah en jewte mabɓe ɓe kolliri luxe ba hakkude seeramɓe luxe ba e Thierno Saydou ko gila ko ɓooyi gila daka o wonno ko oto banggue ha arti o gaban to goni ga wonni ɓe weltare no feewi en jewte mabɓe yewtere wonde fayida yewtere wonde mana kamɓe kadi ɓe kolliri machallah kala saaha eɓe keɗo en e nder welde ɓe fulɓe hande ɓe jindira men kamɓe kadi wonni weltare no feewi kono kadi haali Abouba eɓe jettuma ɓe jartuma no feewi nde wonno hanke nder habruji men ɗi a hodiri wonde aɗa yiiɗi yen jetta daka o kamɓe kadi ɓe keɗima ɗum ɓe beltima no feewi no feewi fof ko awon sababu en jetti juɓɓe kala en jetti bandiraɓe haali Abouba ɗo e daka o Madina Gounass wertago ko woto leɗɗe ɗe machallah nangue en samori wulanigol gulgol kono kadi ɗe balɗe wonno haccanke o waɗi wiswis no weltani waɗi wiswis waɗi kadi hendu hedde 20 heures kono kadi machallah tampinani haydara oɗo saaha julɓe kala ne belti en beyti kono kadi haala Abouba e oɗo alet mo kalten o bandiraɓe nen kaɓa baksuji seeɗa nde wonno ko janggo subaka altino wonnata cakogol inchallahu mawla wadde mo jiiɗa foof nan haɓa baksuji mo seeɗa ɗi otoji nan jolna yogayi e gueɗe kono kadi machallah ene yurmini machallah goto kadi ne wawidira bandum hunde nde ganduɗa daka hikko ala ene ari ha ɗo ko jaam tan haydara ala ko manki ɗo e daka Madina Gounass haali Abouba ko musidɗo mo Namata Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓe fulɓe andude ma haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan daka o sakoto e dow jaam dendagal duwaji toon e sadakuji mbaɗaki toon kala nde Allah jaɓat hen e zikruji mbaɗaki toon nde Allah jaɓante en dendagal kadi kala hitande Allah newna kala yiɗɓe arde mbawde arde kay tawtorede daka mo Madina Gounass takkusana yoni ha toon to caali ceerno Amadou Tidiane Ba ha to daka mo ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sile Ba mo kay hay toon to daka Madina Gounass ha joni habruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen edde en LT ko dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade ɗanne suuɗaru woni trafic des migrants ɓe mbaɗi opération mabɓe pattam limijo e nder oɗo weekend toon to Mbour ɓe kolliri nder opération he ɓe mbawi teɓade capanɗe jeeɗiɗo e tato sagar tawi koy ko parnoɓe wadde ɗen ɗanne suuɗaru ɓe jiita noon koye nder nokku biteɗo zone Sonatel mo Mbour ɓe tawrama kadi eɓe jogui capanɗe jeeɗiɗi e tati gilet de sauvetage wondude capanɗe jeegom carte d'identité CEDEAO taw ko gandanaɓe wondude passeport uji jeetati e pompe a eau goto wondude e guura kewka taw ko joɓari mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen commissariat de police mo arrondissement de Guinaw Rail ɓe teɓima sagataɓe ɗiɗo dartanoɓe fewnude kay kayitaji tawi ko kayitaji fenade ko wayno fewnude passeport uji fenade ɓe tawrama noon sappo e ɗiɗi passeport tawi hen passeport uji kewɗi ko gasɗi ɓe tawrama kadi eɓe jogui visa ji jeeɗiɗi tawi ko visa ji ɗakkitanoɗi e passeport uji ɓe tawrama kadi ɗiɗo kala noon nana kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe naggama ɓena coka e mbadi garde à vue enquête o nana jokki e mabɓe ha enquête o hibba ko adi kay ko mbatte e juuɗe justice ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen leydi Sénégal nalankoɓe leydi Sénégal ha tengti noon nalankoɓe ɓe Thiès ene tawi cunare mawde no fewi jaltugol aduna nalanke goto biyetenoɗo Adama Seck noon ɓurno lollude ko seega ko aset hanki o yalti aduna sanga 11 heures toon to Thiès ha joni koto Thiès keddoɗen aleda hande o nayi duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi teskama mbadon kay tawa ko toɓo no wawi fodde kala hay sinno ko wiswis e nder yoga e leede wuuro Thiès ngo ha tengti noon e nder centre ville o e nder hakkude wuuro ngo toon tigui teskama toon kam heeɓi wadde beelon seeɗa ha sukaɓe hewɓe mbawi yaltude fijjeɗi na beeli hollirde tigui weltare mumen ɗum ɗon noon ko maali tan hollirde wonde kay oɗo saaha joni ndungu ngu woni koye heblade kay yoga e nder région ngaji e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal
keddoɗen ko tana muso tina aseta hanki o to wuro witengo bardiala tawatengo e nder commune mo mbana e nder commune mo mbana noon ko yummiraɗo tokoso taw ko yummum neniraɗo mo yummum sukaɓe nayo jaranode juuɓi 50 biyetenoɗo Aminata Oumar Sow ko kañum tigui tawani habbi fular mum e dande mum ne habbi catala lekki ne welta tawi kadi o wondani e wonki makko o wondani wonki makko noon hewɓe noon teski kay oɗo saaha kala ɓe teskimo kay omo surwino feewi omo wondi kay e mesere woni ko wiyete stress ko sanga 10 heures noon o warti nde o yiiɗi wartoyade nde noon o nangui koye junggo ɓinguel makko dewel jarowele duuɓi 5 ngel ɓinguel noon ko ngel o yaadi tigui caggal nde o yetti o warti ngel ɓinguel kay nde yiyomo welta ko ɗon tigui dogui rutti wuuro to haltani jinnaɗo mum gorko woni ba mum ko ɗon babiraɗo e dendagal hoddiɓe kala ɓe griti ɓe jeeyi toon ɓe jetto tawi ko bonanno boni ɓe tawi ko goski ne welta ko ɗon ɓe kaɓɓiti goski ɓe gartir ɗum to galle to nde koninkoɓe tinide noon laamu ngu tini ko ɗon tigui laamu ari noon wonde sapeur pompier en constat gadano waɗama goski nawama toon to morgo wuuro witengo Gaye ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Touba commissaire spécial de police mo Touba ɓe teɓima sagata gorko goto dartirnoɗo kay wadde ko wiyete faux billeji woni tigui haalisa mo moƴƴani ko joom boutique goto noon gomma boutique goto noon kañum tigui o felmino tigui on mo felmino kañum tigui wawi wullitoyade ha wawi teɓede kanko faussaire o jogui ko haalisaji tawi ko faux billeji dollar o adduna lawol gaddunol kay boutique o funti joom boutique o haw wawi weccitade on halis tawi ko temedere faux billet mo dollar caggal ɗum kadi nden o arti lawol gongol gam yidde wostade kadi faux billet goɗɗo ko on tigui holliri wonde marani ɗo halis kono ne yahana ƴettoɗa halis to musidɗo mum ara ko ɗon tigui noddi moggini tigui noddi police nden police ari noon ko ɗon ɓe mbawi teɓade mom ɓe nayimo tigui to commissariat caggal noon nde ɓe mbaɗi tigui perquisition to galle makko ɓe mbaɗi wiccito galle makko ɓe tawimo tigui omo jogui toon paquet aji 6 haalisa hen paquet aji noon paquet kala ene waɗi fodde kene wiye 1000 dollar tawi ko haalisaji dollar ɗi fo biyeji euro saha joni noon mono teɓa enquête nana uddita hen beele ne ande kay so tawi ko goto walla so tawi ko réseau walla joguiɓe o gollitto ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senɗumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paden seeɗa hanki o 3 lewru duujal hitande ujunnaje 225 hewɓe jeeyaɓe kay e yaduɓe e landaji dawrugol tengti e lundiyankoɓe mbaɗi tigui seppo mumen e nder Bamako lamorgo leydi ndi laamu ngu noon koko salino tigui rokkudeɓe autorisation woni kayide yamirore wadde seppo ngo kamɓe foof noon wasde hebdeɓe autorisation haalaniɓe tigui ɓe juɓɓini ngoɗon seppo ngon seppo noon ko hollirde mette mabɓe kay hollirde kadi ɓe jaadani e ko laamu transition ngu yiiɗi kay firtude e fusde landaji dawrugol e oɗo saaha joni e wiide kadi wonde kala jiɗɗo tafde landa mum dawrugol ma joƴƴina caution tawi ko haalis ngerɗo fewi ɓe kolliri noon ɗum ɗo ko yidde warde dawrugol ko yidde warde démocratie e yatirde nde kay démocratie mo leydi Mali ɓawa ɗum noon ɓe ngala hen hande ɓe jaadani hen janggo ko ɗum saabi noon ɓe juɓɓini gon seppo ngo kala noon e wasde yamirede haɗani ɓe juɓɓinigo tawi kadi ne wondi e police ji kewɗi mbawi tigui arde gam kay escortudeɓe ha seppo ngo wawa rewde lawol seppo ngo noon ɓe juɓɓinuma ko yesso palais de la culture Amadou Hampate Ba mo Bamako ko ɗon tigui wawi juɓɓinede ɓe juɓɓinino ɗon tigui ɓe erima noon kadi laamu transition e nder seppo he ɓe erima laamu transition ngu kay nde laana transition ka kostata hankkadi ɓe kolli noon ɓe mbawi muñde kay ko ɗo hangen 31 lewru décembre hitande gonɗen 2025 yato transition hibbi ha tigui leydi ndi wawa yaade tigui ko sumgoji mum tawi ko sumgoji suɓade hooreji leydi beele laamu ngu ne arta e juuɗe civil en ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima toon to leydi Mali koto Nigéria paɗen sagataɓe joguitiɓe ha teddi tawi kadi ko joguiɓe fitalaji ɗi hinde classe ni fof e mbawi tigui arde dow otoji kewɗi no fewi ɓe woni tigui koye base militaire e nder base militaire tawi ko koninkoɓe Nigéria tawta hen ko famli kala bilan gadano mo joguiɗen ɓe mbari 11 militaire ɓe duppi base o ɓe duppi kolanɗe kewɗe tawtede nder base o ɓe duppi otoji kewɗi tawi ko otoji militaire ɓe jaadi e matériel kewɗo tawi ko matériel guerre ɓe mbawi yadude hen hewɓe kadi mbarmi hen militaire uji hewɓe kadi ko majjuɓe mele woni porté disparu ko ronkaɓe yitede laamu ngu tigui ɓe kolliri
kadi eɓe jakuri tan bilan o ko provisoire kono ma bilan o ɓeyde ɗo musde no fewi saabu hewɓe kay ko barmuɓe hewɓe kadi ko ronkaɓe yitede eɓe jogui kulul tan ma bilan o ɓurɗo musde no fewi ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodja gorko mo Saro Ndogo. Alassane Oumar Mbodja salminama a juurama. en calmitima Ghali Abouba, en calmini dennagal hettiyankoɓe Ayaw TV. habruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko toon to leydi Mali to nder mayno expert en indépendant en taw kadi ko ɓen ɓe taw kadi ko liggotoɓe o Nations Unies ɓe mbawi kono bayyinde kamɓene wiide wonde kay gueɗe kamtodirde mbaɗama toon to ɓen hoɗɓe toon to Seba Bougou. ɗum noon ñande 12 lewru taw waɗa ko setto ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi hono maydu ndu ene wayno de armée mo leydi hono Mali kañum e wallidiɓe mum Wagner en mbawi kadi hono jaggude hono yimɓe taw kadi ko gonno wuuro wongo kay e diwan taw ko kayi to banggue worgo ɓaƴangol hirnangue leydi ndi ɗum noon ene wayno de ko ɗum noon ko fate kono RFI wawi kadi wiide wonde gueɗe camp torɗe kay mbaɗama toon ɗum noon ko sara camp militaire wonɓe toon to Kuala kadi e ɓen kadi holɓe toon ɓe taw kadi koye wuuro Seba Bougou ɗon de ɓe mbaɗi kadi taw kadi ko yimɓe ɓen mbawi kadi taw kadi ko anditede e ɗen gueɗe ɗum noon e wayno kono kumpital ngal walla habaru o ene wayno de wawi kadi kono e yande e ɓen expert uji taw kadi ko ɓen wonande kadi haqqe aade e wonande kadi ko waɗa toon e gueɗe kamtodirɗe den ɗe mbaɗa toon e saraka mo mbiɗen hono yakkoɓe hono leydi hono Mali toon to Togo ene wawi de hono fora YSMB kanko de o wawi hono wonde kay e gardagol makko taw ko toon conseil mabɓe constitutionnel mabɓe e ɗum ɗo e puɗɗugol koɓe noddirta toon république taw kadi ko nayaɓo ɗum noon ko ɗum wawi kadi aɗa wonde toon e wiide kadi kadi e jogade hono wiide wonde kadi ma waw kadi toppira ɗum no ɗum hannirta ɗum ni ene wayno de ɗo ko ɓen tawde ko e ñalngu windariyankore woni premier hono mai ene wayno de ɓennuɗo o jaydiyankoɓe kamɓe de ɓe kolti kamɓene ɓe ñiŋi gonka mabɓe ka ko noɓe waɗirte ni ɓe ñiŋi ɗum no fewi ɓe mbino wonde ene wayno de ɗo ɓe goni ɗo taw kadi ko jonde mabɓe nde ɓe jooɗi nde ko jonde kay kadi nde handade kay e waɗede e nder dumburɗe ala ɓe poti kay ko ƴellitede dow ɓe mbaɗe kay e wellitagal ngal haɓe mbawa ɗowde golle mabɓe no hannirtane ni ko wona waɗede kay e gueɗe kamtodirɗe e nawde nder dumburɗe ɗum de kay wona e nder liggeyaji mabɓe jeeya Soudan ene wayde to banggue waro ko toon kañumne ko wuuro woto nder kono dolfo nder Fagang e nder état mo jonglé ene wayde to banggue taw kadi ko rew leydi ndi ɗum de wawi kadi taw kadi ko yenede toon jalngu yiɗi leydi ɗi armée walla huniyankoɓe to banggue taw kadi ko worgo Soudan to ɗo noon ko ñande asatare 3 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon ene wayno toon to hôpital taw kadi koye gueɗe e wonande ɗe ɓin e médecin ji sans frontiére ene wayno ko ɗon ɗoɓe gonnode ko ɗum waɗi kadi kamɓene waɗede kadi ɗoɓe gonno ɗo duppa taw kadi ala ko toɓɓino sowona hélicoptère uji en kadi wonde kadi taw kadi koye drone uji ɗum noon ko ɓen tigui mbawi hono doppude wonde ɗo ONG o noon wawi kadi wiide wonde kadi ngal ɗo baɗal e taw kadi jalngu ngu ɓen kadi jani toon ɗum de ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓe ene jottiri no fewi kadi ɓe mbaɗani kadi ɓe kamɓe mbaɗani kadi e koye mabɓe wonde kay rewde haqqe aade taw kadi ko kufridinɗo wona hunde ande moƴƴere no fewi toon to leydi hono taw ko leydi hono Algérie to de ko amin toon ko kankone ko historien o sokama toon addi ɗum noon ɓe mbi ko e nder yewtere makko nde wadde yewtuno e taw kadi koye émirat e gueɗe ɓe mbiɗo wonde koye gueɗe koɗe o nankira ko ene wayde ko hollite e nde yawtono nde ko gueɗe mabɓe taw kadi ko haltude noɓe mbiri e wonde e ɗen gueɗe ko ɗum noon ono jagguimo e saaga kay nde wawno kadi taw kadi ko invitede e oɗo émirat ɗum noon ɓe mbi wono gueɗe mabɓe foof ene wayde oɗo ko caktu ɗum toon ɗum noon addanta ko dillinde kay taw ko gotago mabɓe toon ko ɗum waɗi noon wideɓe wonde kamɓene ɗum waɗiɓe jaggudemo toon Cameroun ene wayde ko gardiɗo hono jagoɗo mabɓe hono Joseph Dion taw ko gote kanko ko
ko jaaɗo jillu to banggue rewo toon ɗum noon ko wawde kaydi yewtude ɓen ko addi woteji mabɓe tawno waɗata koye lewru octobre mo paaɗen ɗo ɗum noon Ghali Abouba ko ɗum de tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sardou ngam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko to Darila Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yembel a Sekna Dakar e ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeeri ko to leydi Israël puɗoɗen alata hande o nayi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ko misila goto tawi ko misila mo hinde sonique mo hinde misila sonique Panasonic kañum tigui wawi aynede o yani ko sara bowallaɗe diwoje ngal Tel Aviv woni tigui sara aéroport mo Tel Aviv misilo noon umri tigui ko tona to leydi Yemen ina sikka ko roɓe utti sena ko kañumen ayni oɗon misila waktuji seeɗa walla mintaji seeɗa pawti hen utisa rebel en ɓe utisa ɓe mbawi yeytade nguɗon jango wonde ko kamɓe beddi oɗon misila ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Palestine paaɗen défense civile mo Gaza ɓe kolori asata hanki o tati lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonde kay 11 neɗɗo wasi pittali men taw foof ko jambureɓe e nder ɓen 11 mayɓe hen tato ko sukaɓe tokos ɓe woni kurkaji tokosi ɓe mbara noon koye bombardement mo koninkoɓe leydi Israël mbaɗi jamma ɓennuɗo e nder camp tawi ko camp réfugié tawteɗo e nder wuuro wiyetego Khan Younes koto leydi koto dowlaji tentude Amérique paaɗen e nder hakkude lewru duujal woni lewru gonɗen ɗu e nder mi-mai woni e nder hakkude lewru mai ndu gonɗen ɗum ene tijja tigui hoorejo dowlaji tentude Amérique ne tijja toon to Riyad woni tigui to lamorgo leydi Arabie Saoudite e nder jillu ngu noon mawo joddo toon to Riyad to mawo joddo toon e ardiɓe ngal ɗoccatala fedde witende CCG woni conseil de coopération du golfe ko fedde rendide noon ɗeɗo leyɗe ko wayno leydi Arabie Saoudite leydi Émirats Arabes Unis leydi Bahrain leydi Qatar leydi Koyte wondude e leydi Oman ko ɗeɗo leyɗele jeegom ndendi ndeɗon fedde ma kanko Donald Trump mawo joddo e mabɓe toon to Riyad mawo waw joddade mabɓe toon batu koto leydi Ukraine paaɗen Volodymyr Zelensky kañum woni hoorejo leydi Ukraine omo tijja alata hande o nayi lewru duujal to nokku to wuuro witengo Praga ene tawe e nder leydi Czech République Czech noon guila guerre kayiɓe hakkude mabɓe e leydi Russie fuɗɗi guila nden noon République Czech tigui ne nanggani junggo leydi Ukraine koye leydi Ukraine ɓe gondi jamma e ñalawma kala kadi ballal mabɓe meeɗa dartade hay lawol gotol to banggue militaire e to banggue finance kala faade e leydi Ukraine koto leydi Chine paaɗen Xi Jinping kañum woni hoorejo leydi Chine omo tijja to leydi Russie ñande 7 ha 10 lewru duujal gonɗen ɗum tawi ko jillu cehlagal kadi ko jillu gollal nawtamo to noon ko tawtoreyede kay manditare wattore duuɓi 50 ko allié russe naɓe kebno polgum kay e dow allemand naji koto leydi Serbie paaɗen hoorejo leydi Serbie biyeteɗo Alexander Vučić ene tawe tigui e juuɗe safroɓe to hôpital militaire e nder wuuro Belgrade lamorgo leydi ndi ko musaɗo noon ko rafi kay kebnoɗomo e saaha wonno jillu makko toon to dowlaji tentude Amérique e nder jillu hen noon ko toon tigui musallo fuɗɗi hebdemo o dartini jillu makko kay toon to dowlaji tentude Amérique o arti ko ɓuuri yawde e nder leydi makko guila hanki noon tati lewru mai omo tawe tigui omon toon entiri nder oɗon hôpital militaire mo Belgrade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan heɗade en ha no hannirta ni ko Saydou Abouba so tawi ko toon to Madina Gounass ko correspondant men hono tigui Zacharia Samba Dia wondude Amadou Samba Lo so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarandogu ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on